moƴƴori e jiyaaɓe muɗum, ɗigganɓe mo ɓen, ɗoftiɓe Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O holli en yoga e no o walliri ɓe, yoga e ɗate makko ɗe o fooliniri ɓe, yoga e konu makko ko o sembiniri ɓe. E o noddi gomɗinɓe ɓen e ñiiɓugol e ɗoftagol Allah, ɗofto Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. O rerɗini ɓe e nootagol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si woni o noddi ɓe, ɓayri ko o noddata ɓe kon ko wondani ɓe e nafa, ko wondani ɓe e teddungal, ko wondani ɓe e neema. E kanko Allah o fodi duumagol wallugol jiyaaɓe makko ɓen, foolingol ɓe e hoore ayɓe maɓɓe ɓen. Amma heferaaɓe ɓen, o noddi ɓe e tuubugol yiltitoo. O holli ɓe haray si ɓe accii ɗo ɓe haɗitike, kanko Allah ɗo ko o yaafotooɗo ɓe, ko o yurmeteeɗo ɓe. O ɓeydi ñinnugol rerɗina gomɗinɓe ɓen e hare ɗen e suusugol ɗum, e anndugol ɗo wondema ɗum ɗon ko laawol ñinningol diina. E o daginani ɓe jawle heɓi ɗen e hare ɗen, honateeriiji ɗin. O yaafani ɓe faljereeji maɓɓe feƴƴuɗi ɗin e nder hare ɗe fof, gila ka yaltugol ɓe haa e luutondiral hoy ko yani hakkundeeji maɓɓe, haa e tawnooɓe faalanoo ka yahe ka hare, haa e rerɗunooɓe e jawdi ndin e yeddondiral maɓɓe muɗum fof muɗum. Allah subhanahu wa taala on, o daginani ɓe jawdi ndin, o yaafani ɓe faljereeji maɓɓe ɗin, o foolini ɓe e hoore ayɓe maɓɓe ɓen, o ɓanti ko'e maɓɓe ɗen, o ɓanti diina makko kan, kanko Allah subhanahu wa taala. Tawi ko e mbelndi kaafa kan woni ko o rewni ɗum ɗon, himo waawno rewnude ɗum e noone goo kadi. Nde tawnoo noon kanko Allah, e ko jom yurmeende, ko jom ɓural mawngal, himo noddi fow e ko moƴƴi kon e kisal ngal, wano o wiri noon, "Wallahu yad'u ila dari salam." Allah hino nodda e galle kisal ɗen. "Wallahu yad'u ila dari salam." Allah hino nodda e ko hisinta kon ka aduna ɗo wo, ñalaande darngal wo. Mo yo haɗito, hino nodda mo yo accu, hino foda mo e nder muɗum yaafagol mo ko o adintini kon e bakkatuuji e geddi, yurminira mo okkugol mo peewal si o ɗaɓɓi ngal, ñinna mo e kañum peewal ngal. Nde tawno ko ni Allah sifori, o fewtinno nanga ɓen ñande Badr, heeferaaɓe nangano ɓen nden ñande, o fewtinno ɓe konngol, o noddi ɓe tuubugol naata ka Lislaam, o rewni ɗum e ɗenngal Nulaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam. Allah wi, "Ya ayyuhan nabiyyu," ko an yo annabiijo, "qul," wi'u, "qul," wi'an, "liman fi aydikum," ɓen wonɓe e juuɗe mooɗon. "Qul," wi'u, "liman fi aydikum," wonande ɓen wonɓe e juuɗe mooɗon, e nanngal mooɗon, e kaɓɓol mooɗon, "minal asra," immorde ɓen dahaaɓe, ɓen nanngaaɓe ka hare. Wi'an ɓen, "In ya'lamillahu," si woni Allahu on anndi, "fi qulubikum," ka ɓerɗe mooɗon, "khayran," moƴƴere, "yu'tikum," o okkay on, "khayran," ko ɓuri moƴƴude, "mimma ukhidha minkum," e ɗi kon ko jaɓaa e juuɗe mooɗon, "wa yaghfir lakum," o yaafanoo on. Ndaare Allah noon e fodirde keefeero, yaltuɗo haɓugol Nulaaɗo makko on, haɓa jiyaaɓe makko ɓen. Ɓaawo okkugol ɓen ɗon doole e hoore heeferaaɓe, ɓe hendike ɓen, ɓe addi. Ndaare Allah noon e noddirde ɓe, Allah ko jom yurmeende yaajunde, Allah ko jom ɓural mawngal. Allah yamiri Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam yo o woolan ɓe ngol konngol ɗo. Ndaare, Allah siforaali ɓe keeferankaaku, Allah siforaali ɓe shirk. O wi'aali wi'an ɓe heeferaaɓe, o wi'aali wi'an ɓe shirkooɓe. Ɗum ɗo tindini wondema si ɗa faalaa noddude goɗɗo e huunde, hara ko wonɗaa mo noddude ko fii yo jaɓu, naa fii tun ittugol tuunde e hunduko, naa fii tun yo wonu a waɗi, naa sabu, naa jaasingol mo faandiɗaa, naa feññingol hoore maa, towna hoore maa faandiɗaa. Ko faandiɗaa ko yiɗangol mo moƴƴere, faalanagol mo moƴƴere, ko ɗum ɗaa mo noddirde, hara ko yo a noddir mo e noone ɓurɗo e labeede. Siforaa mo sifaaji makko, a waawi sa mantataa mo, hara ko sifa e tawɗo wondaa e aybingol mo. Sa e jooni neɗɗo no falja huunde e dewal, Tawi mo hey ko yo jahilijo, masalan, ko yo majjuɗo, eh? Ko an sifa ɗin konnguɗi. Wi mo ko yo musiɗɗo, eh? Ko yo julɗo, ko yo giɗo Allah. A woli ɗum ɓernde uddoto. Ko ɗam o yahay waalo ton. Eh? Fondo makko arta e muɗum o miijito o tasko. Ko hasi kon o jaɓay. Si tun ko faalaɗo goonga, wonɗo ɗaɓɓude goonga, o jaɓay jooni. Kono sa wi mo hey jahilijo, ndaari ko gerata. Ko ɓuri fanɗude kon ko o yennete si tawi a heɓa albanto. Watti ɗum o sallano ma ko wiɗa kon. A wi ko sunna, hey fulkange sunna ma, ko ɗum o yetto ma. Wona sabu ha o yenna sunna. Idan haray neɗɗo ka uslub, ka asalibu da'wa, ko ya won neɗɗo ñeeñuɗo, wona neɗɗo marɗo konngol newingol, konngol ɗaatungol. Ko ɗum Allah mantiri Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi, "Walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik." Hara a laatino ko a ñaaɗuɗo, sattuɗo ɓernde, e ɓe sakotono sera maɗa, ɓe moɓatano ko. Idan ndaari no Allah noddiri ɓe ɗo, o sifori ɓe ko ɓe fewndudi kon. Ɗum kadi ko yurmingol ɓe goo. Ay ɓe ɗo ɓe nanngaama ka hare. Hare ɓe noddirama on sifa mo ɓe fewndudi ɗon, nden annde nde ɓe wondi ɗon. O wi, "Wi'am ɓen wonɓe e juuɗe moɗon, e ɓen eni nanngaaɓe ka hare, yeeto ɓe, in ya'lamillahu fi qulubikum khayran." So woni tun Allah anndi ka ɓerɗe moɗon moƴƴere. Wi'ugol ɗo, si Allah anndi, na wondema Allah no waawi anndude, no waawi kawrunki anndude. La, waawaa wonde, na non. Allah hino anndi huunde nde waɗaali. Himo anndi hay ko gasata waɗude, si ɗum waɗi ko honno waɗirta. Himo anndi ko waɗaali kon nde ɗum waɗata, e ko honto ɗum waɗata, e ko honno ɗum wonirta. Allah no humpiti fow. Ɗo wi'ugol ngol, si Allah anndi, awa ko si woodaama e maɓɓe. Eh? Allah kan non no anndi woodete ka woodetaake. Si woodi kadi Allah annday. Kono kanko na fii woodi o anndi. Ko nde tawno o nanngirtaaɓe ko o anndi kon wondema waɗoyay. Ko ɗum waɗi o humindiri, ko woni o humindiri yewtere nden e woodeede ɗum ka ɓerɗe maɓɓe. Aya no tindini wondema moƴƴere nden e neɗɗanke on ka ɓernde. Ko si ton moƴƴi fii makko moƴƴa. Eh? Ndaare Allah wi si woni tun o anndi e ɓerɗe maɓɓe ɗen, wondema hino ton khayran moƴƴere. Moƴƴere nden ɗo ko diina kan naatugol ka Islam. Khayran no fira piiji buy. Eh? Kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-mawtu in taraka khayran al-wasiyatu. On khayran ɗon bi maana al-mal. Woni oti no acci jawdi. O khayran ɗo maana muɗum ko Islam. Gomɗinal ngal. Jaɓugol diina kan. Tindini wondema Islam on ko gataho. Iman on ka ɓernde, ko ma hooloɗa, ma fiɓa. Non jokkita non kon ko fiɓuɗa ɗon, wowlirgol ɗum ka ɗenngal, e rewirgol Allah ko ɗum ɗon noddi kon ka tere maɗa, ka kuuɗe maɗa. Allah wi si woni o anndi ɗum e ɓerɗe maɓɓe ɗen, o jonnay ɓe, o okka ɓe ko ɓuri ɓe moƴƴande ko ko jaɓa e juuɗe maɓɓe ɗo. Ndi jawdi jattande e juuɗe maɓɓe ka hare, e jawdi ndi ɓe ittina ndin kamɓe nannga ɓen. Ɓe nanngama, ɓe addama, en jentike wondema Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam diisino sahaba ɓen ko honno waɗeten ɓe. Woɓɓe wi ittinen ɓe, acciten ɓe, ko musiɓɓe men tan warɓe. Woɓɓe wi waren ɓe. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko tiiɗɗo yurmeende, o suɓi anngal warugol ngol, na rewɗunooɗo e jawdi. O suɓi anngal warugol ngol, o ƴetti feere ɓen ɗon nden, ɓe ittini ɓe jawdi, ɓe acciti ɓe. Jooni non, ndin jawdi jaɓaande e juuɗe maɓɓe ɗon, ko ndin wi'aandi ko ɗum ɗon ɓe yoɓata si ɓe hetto, ko ndin Allah subhanahu wa ta'ala woni e wowlude fii muɗum. O wi si woni o anndi e maɓɓe moƴƴugol naatugol ka Lislaam, o jonnay ɓe ko ɓuri ɓe moƴƴande ndin jawdi ɗon, yani o lontindiranay ɓe ndin jawle goo, hara ko jawle laaɓuɗe, heɓorɗe no laaɓiri, heɓiiɗe, heɓorɗe laawi diina ɗin, hara ko turuqu shar'iyya jawdi ndin heɓori, wonduɗe e barki, tiiɗuɗe nafa, ɓeydiiɗe ɗuuɗugol e ɗiɗe ɗe ɓe jaɓanaa ɗo. Ɗum ɗo fuu no naati e moƴƴere nden ɗo, yani e wiigol o okkay ɓe ko ɓuri moƴƴude ko ko jaɓa e juuɗe maɓɓe. Sabu tippagol o aaya, e no woodunoo e maɓɓe, kamɓe yahunooɓe e heeferaaɓe ɓen ka hare, tawnooɓe ko forsaaɓe naɓa, doolaaɓe. Buy e maɓɓe e Banu Hashim, gorol Nulaaɗo ngol sallallahu alaihi wasallam, suudu maɓɓe ndun, ko forsanooɓe naɓa. Ɓe yiɗaano yahugol. Kono Conséquence wondugol e bonɗo on ko ɗum, won jeyeede e jamaa bonɓe ɓen. Feere alaa, e ɗan a ƴogaa hibbay e hoore maa. Feere alaa, a waɗay piiji goo hara a yiɗaa. Fii yo on fottu, fii yo on nanondir. Ɓay fewndo ɗon ko an e maɓɓe wondi, ko onon hawti jamaa, ko onon hawti geɓal, ko onon hawti e piiji hawteteeɗi ɗin. Si ɗum woni mo sifondirɗaa non, ko maa an e makko, mo bee mo ɗon rerɗa e no nanondir non, a tippitanto mo e piiji goo, kanka o tippitanto mo e piiji goo. Ɓay yanii ɗoo ko yahugol ka hare julɓe heeferaaɓe, ɗoo na innugol ko menen e oɗo hawti maa ko menen e oɗo hawti, tawi maa ɓe yaha. No jeyanoo e ɓen Al Abbas, bappa Nulaaɗo radiyallahu anhu, Al Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu. On no jeyanoo e ɓen. Ɓay Allah ko jon yurmeende, woni ɓe doolaama, ɓe naɓaama, ɓe yiɗaano yahugol. E Allah woorini ɓe wareede, hoddiri ko ɓe nannge, ɓe naɓee. On nanngeede ɓe naɓee kadi, no wondani ɓe nafa moƴƴa. Allah ko watta ko fota e gunndoo janino e muɗum. Sabu yahugol ɓe naɓee Madina ɗon, wuura ɗon hakkunde julɓe ɓen e nder ɗen balɗe ɗe ɓe wonnoo ɗon, ko addanteeɓe ndiyan, ko addanteeɓe ñaametee, ko yani ko jogaaɓe, kala ko woni ko waɗanteeɓe. Ɓen ɗon waɗana ɓe ɗum ɗon, warrana ɓe ɗum no ɓuri labireede no kamɓe ɓe wuuwiraa, ɓe anndiraa, nanngaɗo hare no waɗanee. Ko wiyeede jaɓu sokkoɗaa, jaɓu dekkaa, hara ko ñaametee luttinaaɗo, gokkun nii kadi yonataa o tigi. Kamɓe ɗo ɓe addante ɓe ñaama haa ɓe haara. Ɓe yara haa ɓe ɗonɗita. Ɓe waɗee e ɗowdi. Ɓe alaa ka letteede. Ko ɗum ɓe dummbaa, hiɓe jogaa. Ko yeru ɗum ɗon. Yi'ugol ɓe jogaa sifa ɗen joge ɗon. Ɓe yi'a ɓe gomɗinɓe ɗo no wuurdiri non e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haa on to ɓe teddini Nulaaɗo, haa on to ɓe yiɗi Nulaaɗo, haa on to ɓe bakii Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Yi'ugol ɓe no ñiiɓi e diina muɗum. Yi'ugol ɓe ngurndan julɓe ɓen, ɗum no tawa ko battinno e woɓɓe maɓɓe, ɗum woni sabu haa ɓe naati Lislaam. Anndi ɓee ɗoo nanngeede ɓe adde, nanngeede ɓe adde wona prisonnier de guerre, wonanii ɓe nafoore, wonanii ɓe nafoore njannde. Idan, hay tawnooɓe maɓɓe goo ka yahunoo hare ɗen, hari na doolanoo ɗum, kono addeede ɓe ɗon, ɗum ɗon heccinɗinii ɓe ɓerɗe ɗen, e jaɓiniiɗe Lislaam. Buy e maɓɓe ɓen, ɓay sottike hooti Makka, yahuno, artoyno, feri ɗon arti. Na yo wonu Arabu yiɗaa wiyeede ko o huluno. Yani, na yo wonu ko ɗon ɓe déclare Lislaam, ɓe naati ɗon. Wiyee ko sabu wareede, ko kulol wareede, maa ko kulol ittugol jawdi naati ɓe ka Lislaam. Ɗum fillataake e hoore ɓe, ɓe jaɓataa. Ɓe yoɓi jawdi ndin haa ɓe gayni, ɓe hooti Makka, ɓe gomɗini ton, ɓaa ɓe heyɗintini gomɗal maɓɓe ngal, ɓe arti non. Hannde kadi ko julɗo feri ari. Idan, ɓen jaɓaaɓe jawdi ɗon e juuɗe muɗum, Allah no anndi ko woni e yimɓe ɓen kon. Woɓɓe maɓɓe wi'no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, menen diina maaɗa kan, men jaɓii ka, men doola, men addaa ɗoo, yani ka hare. Jooni non Nulaaɗo waawataa waɗande ɓee ɗaa ñaawoore, ɓee ɗaa ñaawoore, ko nodditande no, honnon seede on? Nulaaɗo anndaa ko wirnii, anndaa ko woni e ɓernde hay gooto. Tawi maa ɓe rewna ɓe fof ñaawoore wootere. Idan, Allah non fodi ɓen ɗon siforɓe non, wondema si tun on goongii e ko wonɗon e wowlude kon, on fiɓii ɗum ka ɓerɗe mooɗon, goongugol Lislaam on, goongugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, gomɗingol mo, haray e no njoddi mooɗon ndin. Ko laawi on kon, ko huunde samakalaare yeeso ndin njoddi ɗon, ko wondema Allah okkay on ko ɓuri ɗum moƴƴande on, ɗum ko go'o. O yaafanoo on kadi bakkatuuji mooɗon ɗi feƴƴinɗon ɗin fow haa adii nden ñande ɗon. Ko ɗum woni keeferankaaku e sirku e denndaangal ko ɓe yeddiri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah o fodi ɓe, o yaafoto ɓe. O hombiri aaya on siforgol hoore makko sifaaji yaaduɗi e ɗee golle ɗoo. O wi'i, "Wallahu, Allahu on ghafurun, ko yaafotooɗo." Ko siforɗo yaafagol, muññanoo bonnuɗo. Rahimun, ko o yurmeteeɗo, tiiɗuɗo yurmeende. O yurmina o tigi, yurminirana mo e dandugol mo yiltitagol e on bone ɗon. O yurminira mo ñiiɓugol e peewal ngal. O yurminira mo e anngal lettugol mo sabu on bone ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala, sa dogi yaari e makko, o ɓannete. Allah kañum, si ɗa faalaa mo daɗude, ko ya dogu yaha e makko. Ko ɗum dandete e tikkere makko nden e lette makko ɗen. Ko ɗum Allah wi'i, "Fa firru ila Allah." Doge yahon ka Allah. Wa in yuridu, si woni noon ɓe yiɗu, khiyanataka, janfagol ma, tawi ko ɗum woni ɓe wowlinde, e wondema ɓe jaɓi l'islam on, tawi ko ɓe eɓɓi kono ɓe janfore, ko ɗaynugol ma fii no ɓe daɗira. Faqad khanu Allaha, haray ɗo ɓe anndu gomɗi ɓe janfinoke Allah. Min qablu, ko atti. Ko ɗum janfagol ɓe Allah. Neɗɗo no waawi janfaade Allah. Na'am, ka sikke makko kanko. Maa ko feeñi kon e golle makko ɗen, si ɗum eɓɓaama e enen ka gollodalji meɗen, haray ko janfa. Wi'ire non o janfike Allah. Allah kan a waawataa mo janfaade. Kono koko annduɗen kon enen ka aadama en, mo waɗi ɗum ɗo, haray o janfike on mo waɗi ɗum. Honɗum woni janfagol ɓe ngol Allah? Allah subhanahu wa ta'ala on e no ƴetti ahadi e juuɗe gooto kala e tagoore nden, wonde ma ko kanko Allah woni jooma o tigi. Allah wi, "Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna." Allah ƴetti e hoore gooto kala e meɗen, wonaa mi woni joomi mon, mo ɓe meɗen jaabi, ko non woniri Allah meɗen seedi ɗum. Jooni non a seedannoke ɗum Allah. Yiltagol ma non yedda Allah, heforɗina, shirkana Allah, sakko diina Allah kan, sakko jiyaaɓe Allah ɓen e diina Allah kan. Ɗum ɗon ko janfagol Allah non, sabu an e makko on haldiino. Sa yiltike a waɗi ko luutondiri kon ko halduɗon ɗon, ɗum ko janfa non enen ka aada meɗen enen yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala on inni ɗum ɗon janfagol mo kanko Allah. O wi gomɗi ɗo awa ɓe janfinoke Allah, sabu ɓe ahodino e Allah wonde kanko woni joomi maɓɓe, ɓe yilti ɓe bonni ɗum. Honno wonno njoddi maɓɓe ndin? Allah wi, "Fa amkana minhum." Ay, o foolini e hoore maɓɓe. Ko ɗum woni, o okki julɓe ɓen kutu e hoore maɓɓe. O waawini julɓe ɓen, kañum heeferaaɓe ɓen. O foolini ɓe e hoore maɓɓe. Hara yo ɓe anndu ko sunna Allah on non. Janfiiɗo Allah wo, Allah subhanahu wa ta'ala on yilta e janfa kan e makko, lettira mo janfa makko kan. Ko wonɗa e sakkaade kon diina Allah kan, Allah lettira yi'ugol kan no ɓanti, kan no feeñi, kan no jalbi. Yimɓe Makka hino ɗuuɗi, no janngire to, no janngire to, no waajore to. Tawa ɓen ɓe añuɗaa ɗo yimɓe sunna ka heƴƴitoɗaa o, kamɓe yiyata. Yaha haa tawa kamɓe kawtirɗaa nano ñaamo. Yaha haa Allah subhanahu wa ta'ala on funtina ɓen to de ɓiɓɓe ma e taaniraaɓe ma. Haro kamɓe on noddo ɓe jooni sunna on. Tawa hannde kadi alaa ka sakkoɗaa few. Lutti ya jaɓu, ma luttida e kinnguli ɓernde ɗon haa ñande Allah bonni fii ma halku ma o. Ko ni woni sunna Allah on. Wallahu Allah alimun ko o ganndo. Himo anndi ko woni e ɓerɗe mooɗon. Ɓe wona ɓe wolaneede ɗo. Allah hombiri aya on hol anndingol ɓe awa ɗo o majjaaka alhaali maɓɓe. Wiigol mo si ɗum ɗo waɗi ma si ɗum ɗa waɗaali. Ko yewtudugol e, yani ko yewtugol ɓe no ɓe faamira. Yewtugol ɓe, yani ko yewtirgol ɓe bani Adama yagal maɓɓe ngal, fii no ɓe faamira. Ko ɗon wiigol ɓe si ɗum ɗo waɗi ko ni wonirta, si ɗum ɗo waɗi ko ni wonirta. Si na ɗum kanko Allah, alimun ko annduɗo. Himo anndi ko woni ka nder ɓerɗe, himo humpiti ko nder ton ko laaɓi pos. Hay ko wonaali ton kon taho himo anndi, ko, hay ko wonaali ton kon hara wonoyay, himo anndi ɗum fii muɗum. Mo anndi nde ɗum wonoyta e ka ɗum wonoyta. Hakimun, kanko Allah ko o ñeeñuɗo. Ka ñeeñal makko, ko ɗum waɗi, yani ko sabu ñeeñal makko ngal, e foolugol makko kala huunde, e anndugol mo kala ko wirni, kala ko suuɗi, e kala ko feeñi, ko ɗum waɗi a eɓɓa e janfagol mo tun, himo anndi fii ma, o yilta janfa kan e maaɗa. Lorra on fow, tawa ko an tuɗoto, ko an ronditoto. Yewtere fii ɓen ɗon, on lanni ɗon. Jooni haray ɓe suɓano hoore maɓɓe. Imma ɓe waɗa ko moƴƴi kon ka ɓerɗe maɓɓe, Allah yi'a ɗum ɗon e maɓɓe, okka ɓe njoddi ndi o fodi ndin wonande ɗen golle ɗon. Na ɗum ɓe yiltito e janfagol Allah no ɓe wodirno non. Allah subhanahu wa ta'ala rewna ɓe ka o rewni ɓe ɗon ñande Badr. O foolina julɓe ɓen e hoore maɓɓe kadi ɗimmum e tammum haa ñande Allah ronti leydi ndin e ko woni e hoore mayri. Innal ladhina amanu, ɗo jooni o yiltitike e gomɗinɓe ɓen, himo feññinande ɓe haqiqa no ɓe haani wonirde non. O wi tabitino ɓen gomɗinɓe, wa hajaru, ɓe feri. Ferugol ko iwgol e galle keferankaaku, yaha e galle l'islam, dogingol diina muɗum. Iwgol ka woni ɗon, sabu angal, ani sabu diina. Imma sabu diina kan no lo'i ɗon, ma ɗum diina maɗa kan sellata ɗon, maa hiɗa sakkaa e makka sabu dogingol diina maaɗa kan, yahugol wonoya ka diina maaɗa kan hiwotoo, ka reenotoo. Fewndo on say, hari ɗum ko iwgol ka jeyaa ɗon, yaha wonoya Madina, ka wonɗaa wo. Woni ko Makka jeyaɗaa, woni ko Taif, woni ko Badr, kala ka jeyraɗaa, haray sa naati ka Lislaam, hijra maaɗa on ko iwgol ka maa, fera yaha Madina, sabu ko ton diina ka woni, ko ton ganndal ngal woni e feeñude, ko ton Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni, julɓe ɓen ko ton woni. Yaha wonda e maɓɓe, wuurida e maɓɓe, jannga Lislaamu on e juuɗe maɓɓe, e semmbinaaɓe, ɗuɗɗinaaɓe, tekkinaaɓe, wallitoɗaaɓe, ɓe wallito ma. Hawton, hiwindiron, hiwon Lislaamu on, hiwon Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, hiwon jiyaaɓe Allah ɓen. Ko ɗum woni ferugol ngol. Allah wi, ɓen gomɗinɓe, ɓe feri, ɓe acci galleeji maɓɓe, ɓe yehi ka galle Lislaam. Wa jahadu, ɓe haɓiri, bi amwalihim, jawle maɓɓe ɗen, wa anfusihim, e wonkiiji maɓɓe ɗin, fi sabilillahi, fii laawol Allah ngol, ko ɗum woni fii Lislaam on, fii diina Allah kan. Ɓee ɗoo ko iwɓe Makka ɓen e sera muuɗum feri ari Madina. Fayde on say fayda hari julɓe ɓen ko Makka woni. Ferunooɓe ɓen ɗon iwi Makka, yahi Madina, ko ɓen woni almuhajirun. Ko ɓen woni daraja ula on e julɓe ɓen fof e mofte Nulaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallam. Ɓen accuɓe galleeji mum, acci ɓeynguureeji mum, acci jawle mum, acci leyɗe mum, acci ka jeyaa ɗon, ka wowti ɗon, ka anndi ɗon, ka jeyi ɗon, yalti ɗi. E yeru newi ko wo ko goɗɗo wonɗo e dogude waawi dogudude e muɗum. Yahi, koɗoyi, fattoyi. Tawi sabu on fow ko fii la ilaha illallah. Ko ɗum waɗi, si ɓen ɗon, ko kamɓe woni daraja aranon ka Lislaam. Kamɓe woni ka yeeso. Almaami julɓe ɓen ko ɓen ɗon. O hikki ɗon ansaar en. O wi, "Walladina", kañum e ɓen, "awaw", wernuɓe, "wa nasaru", ɓe walliti. Ɓen wernuɓe, ɓe feruɓe ari, udditani ɓe cuuɗi mum, weeɓitani ɓe jawle mum, udditani ɓe ko adii ɗum fof taw ɓerɗe muɗum, yiɗi ɓe, yiɗani ɓe, werni ɓe, baki ɓe, danki ɓe, okkori ɓe, yurmini ɓe. Ko ɗum Allah sifori ɓe, awaw, wernuɓe, wa nasaru, ɓe walliti. Ɓe wernaali tun ɓe ni hino won ɗo, ɓe accidi ɓe hoore maɓɓe. Ko ɓe hoɓɓe ni, ɓe alaa hay huunde, ɓe jeyaa hay huunde. Si ɓe wiino ɓe tun, awa haray bisimilla ko tooli mo, mo ɓe maɓɓe jokki haaji mum, haray no manki. Kono ɓe wallitii ɓe. Ɓe wallitori ɓe jawdi ndin, ɓe wallitori ɓe konnguɗi moƴƴi, ɓe wallitori ɓe doole maɓɓe ɗen, ɓe wallitori ɓe denndanangal ko Allah subhanahu wa ta'ala on okki ɓe e mbawdi. Ɓen ɗon ko ɓe woni ansaariyankooɓe ɓen. Ko ɓen ɗon woni daraja hikkuɗo ɗon on e, yani, ka daraja julɓe ɓen. Ko muhaajiruun en, ara ɗon non ansaar en. Ɓe ansaariyankooɓe, si wiyaama kamɓe woni daraja ɓaawo muhaajiruun en, ɗum na fanɗingol ɓe non. Ɓen ko yimɓe tedduɓe, ko yimɓe mawnuɓe ka Allah, yimɓe ɓe Allah yiɗi, ɓe Allah weltori, ɓe Allah weltani, ɓe Allah okki teddungal ngal hay gooto heɓaali. Honno woni ngal teddungal? Tawgo kañum woni sabu haa Islaamu on ñiiɓi. Sabu si ɓe wernaano, ɓe tambiti, ɓe walliti, Islaamu on har no lo'i, julɓe ɓen no lo'i, no songi, raɗaama, no tampi, hari ɓittere nden no tiiɗi. Ko kamɓe wi waawa caw. Ɓen wernugol ɓe ɗon, jonna jawle maɓɓe, jonna cuuɗi maɓɓe, jonna leyɗe maɓɓe, jonna ɓerɗe maɓɓe, ɓe fonna ɓen e maɓɓe, ɓe holla ɓen ka mon arɗon. Ngal ɓural ɗon, ngal teddungal ɗon, kamɓe kadi, e ngal ɗon no waalanii ɓe ɗon ka Allah, radiyallahu anhum. Kono Allah subhanahu wa ta'ala no sifii ɓe sifaaji labaaɗi ka Alqur'an. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no du'ani ansaarankooɓe ɓen, no hertinani ɓe du'a. Nulaaɗo no maaki, "Allahumma ighfir lil ansar, waghfir li abna'il ansar, waghfir li abna'i abna'il ansar." Nulaaɗo no torani ɓe Allah, yo Allah yaafo ɓe, yurmina ɓe, kamɓe ansaariyankooɓe ɓen. Torani ɗum ɓiɓɓe maɓɓe, torani ɗum ɓiɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe. Ɓe maaki yiɗugol ɓe ko gomɗinal, hubbuhum iman. Añugol ɓe ko naafiqiyaagal. Kala añuɗo ansaar, haray mo mari sifa nifaaq e makko. Kala yiɗuɗo ansaariyankooɓe ɓen, haray ɗum ko timmin ɗum, yani ko hollugol timmugol gomɗinal makko, mawnugol gomɗinal makko. Ko ɗum ɓe maaki, "La yuhibbuhum illa mu'min, wala yubghiduhum illa munafiq. Yiɗataa ɓe si wonaa gomɗinɗo. Añataa ɓe si wonaa naafiqiijo. Konnguɗi buy no ari mantirɗi ɓe, towni fii maɓɓe, kamɓe kadi, radiyallahu anhum wa ardaahum. Allah wi ɓee ɗoo, ulaa'ika, ɓee ɗoo, ba'duhum, yoga maɓɓe, awliyaa'u ba'd, ko yiɓɓe yoga. Ay kamɓe on giɗankaaku ngun ko hakkunde maɓɓe ɗon haaɗi. Mo bee e maɓɓe non ko e wonu giɗo luttuɓe ɓen fow e maɓɓe. Mo bee e maɓɓe, muhaajirujo bee, ko e wonu giɗo muhaajir fow e ansaar fow. Ansaariyankeejo bee, ko e wonu giɗo ansaariyankooɓe ɓen fow e muhaajiriyankooɓe ɓen ɓe fow e maɓɓe. Ko e taw ko kamɓe ɗon woni yiɓɓe ɓen hakkundeeji maɓɓe. E aya on o ardi ala sigatil khabar. Kono himo, yani o ardi e noone humpitugol. Kono humpitande nden hino mofti yamirgol ɓe, tentinana ɓe, ñinna ɓe e muɗum. Hiɓe e mun nun goy. Hiɓe e mun nun. Ndaare no Allah sifori ɓe non. Ɓeyɗa ko feruɓe ari, ɓeyɗa ko jaɓɓi ɓe werni walliti. Ɗum a jaɓɓotaako werna wallitoɗa si wonaa giɗo ma. Allah subhanahu wa ta'ala humpiti wonde makko ɓee ɗoo yoga maɓɓe ko giɗo wonande yoga. Haray tindini koye ɓe ñiiɓu e ɗum, ɓe wona e ɗum ɗon. O wi, "Walladhina amanu," ɓen kañum kadi gomɗinɓe, "walam yuhajiru," kono ɓe feraali, "ma lakum," alanaa on, "min wilayatihim," e giɗagol ɓe, "min shay'in," hay e huunde, "hatta yuhajiru," haa ɓe fera. Ka adande l'islam, hari ferugol ngol no waɗɗi haa Makka uddita, haa Fathu Makka waɗi, ka hitaande jeetataɓere. Hari sa gomɗini a naati e l'islam, no waɗɗi ma iwgol kama fera, yaha Madina. Fii on nun, ko fii a yahu jannga diina kan. Ka wonɗaa ɗon, alaa no anndira diina. Ko a yahu ka diina kan woni tippa to wahyu on karata ton, yaha jannga. Ɗum ko goo. Ɗiɗi muɗum, julɓe no hatonjini e jamaa, no hatonjini e ɗuuɗugol. Ko fewndo jihaadi, ko fewndo hare, no hatonjini e soldaaɓe. Ko a yahu wona gooto e ɓen soldaaɓe. Wona uddoowo yolnde e jolɗe udditaniiɗe ɓe. Dawla on ñiiɓa, dawla on o tiiɗa. Haa Makka uddita, ɓay Makka udditaama, tawi ɓernde nden henndaama. Ka ɓernde nden henndaa, o haray lanni. Gila Makka uddita, Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "La hijrata ba'da al-fath." Hannde kadi hijra on waɗɗaaki ɓaawo Makka udditeede. Faalaaɗo on arde Madina no waawi arde, kono haray na hijra. Na oya hijra wi'eteeɗo hijra tigi tigi. Hannde kadi haray ko hijra lugawiya. Hijra lugawiya ma hijra shar'iyya on, on ɗon o lannirno Makka udditeede. Kono non na innugo wondema hijra lanni few ila qiyami sa'a. Hijra lannaali few. Kala wonɗo e situation mo ɓen ɗo wonno on, haray hijra an kadi no waɗɗi ma. Sa woni ka leydi ma, tawi a wata waɗde diina maɗa kan, ɗa tongana yahugo ka juulirde, ɗa tongana, iɗon tongana janngugol diina mon kan, ɗon tongana jannugol ɓiɓɓe mon, ko kamɓe heeferaaɓe ɓen, ɓe jonne ɓiɓɓe mon ɓen forcé, ɓe ne'a ɓe. Sa woni e sifa ndi leydi, haray diina maɗa kan ka yeeboto woni. Ɓiɓɓe maɗa ɓen kan itte sikke. Ɓay ɓen non kan ɓe wonata julɓe, sina yeru innde nden. Kefeero, tawi kefeero woni jannude, kanko ne'ata, kanko woni e eltude. Ko julɗo woni hay moƴƴineede ɗon, wonaa julɗo. Idan, hay an annduɗo seeɗa on, hay no hulɓinani ma, sabu alaa e wawde gollitirgol ko annduɗaa kon. Tawi sa yiyaama ɗa yaha ka juulirde laabi ɗi tati e nder ñallal, a noddete ka service de renseignement, jaaboɗaa lande ko annduɗaa e ko a anndaa, wonane menace, tawa fii a reenu ngurndan maɗa, ko e accu yahugo ka juulirde, ko e accu yahugo ka duɗal. Haɗa honto diina? Na yahu ka julde, na yahu ka duɗal. Ko ɗum woni ko ya wonu kun fen hoore ma. Rewir ko rewata kon no miijitorɗaa o, ma yer ko mantiɗaa o. Ko diina non, na diina non. Si heni hewti ɗon e situation ka leydi man ka jeyaɗaa ɗon, hara ko ɗon an kadi jibinaɗaa, ko ɗon annduɗaa, ko ɗon mawnuɗaa, hara haɓɓu cawlu makko yalta. Ɗaɓɓa ka yaha fattoyoɗaa. Bi tariqatin aw bi ukhra. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, ɓe tawɓe non gomɗini, fewndo ñande har no wonno gomɗinɓe kono ɓe feraali. Makka ɓe gomɗini ɓe ton, ɓe haali, woɓɓe hara faalaka accugol jawdi muɗum, faalaka yahugol acca ɓeynguure mum, ne wata moɓude ɗum namora. Woɓɓe no gomɗini no suuɗi hay feññinaali, sabu kulol Quraysh e lette muɗum fewndo nden ñande, e ɓen wona e wi'eede. Allah wi ɓen ɗon, ɓen gomɗinɓe ɗon, Allah qirrani ɓe gomɗinal. Holli wondema angal ferugol ɓe ngol waɗaali ɓe heeferɓe. Yaltinaali ɓe diina. Ko won tun no ɓuyti ɓe ka diina. Sabu ɓe acci ko waɗɗi, ɓe acci waajib. Haray ɗum ɗon hino ɗuyti ɓe, ko ɗum waɗi si kamɓe gomɗinɓe ɓen, ɓe fotata, ɓe kamɓe hedditiiɓe feruɓe ɓen, ɓe fotata daraja. Allah wi ɓen ɗon, Ma lakum, alanaa on. Ko ɗum woni sellantaa on. Haananaa on. Min walayatihim, hay e huunde, yani alanaa on e giɗagol ɓe, min shay'in, hay e huunde. Na e ngenɗi, na e fanɗi. Ko on julɓe, ko ɓe julɓe. Kono relation ji intime ji ɗiya, hawtugol programme ji, ɗum alaa hakkundeeji mooɗon. Hatta yuhajiru, haa ɓe fera. Sabu hiɓe hatonjina ga. Jolɗe ne ga, ɗe ɓe haani arde udda, ko ɓe immo ɓe ara. Wa in istansarukum, si woni noon ɓe wallinorii on, ɓe torike on ballal, fi diini, ka diina, keefeero yani e maɓɓe, ɓe huwi on faabe men, walle men. Keefeero yani e maɓɓe, sabu diina maɓɓe kan, sabu julɗankaaku maɓɓe ngun, na sabu leyɗe ɗe ɓe kawtiri e muɗum, na sabu jawle maɓɓe. Sabu diina kan, ko ɗum Allah wi fi diini, ka diina. Hara ko sabu julɗankaaku maɓɓe ngun, sabu gomɗinal maɓɓe ngal, keefeero yani e maɓɓe, ɓe tori on ballal. O wi, fa alaykum, haray no fawi on, no waɗɗi e hoore mooɗon, an nasru, ballal ngal, yahugol faaboo ɓe, yahugol walla ɓe. Ɗum kadi wona mutlaqan. O wi, illa si wona, ala qawmin, e hoore yimɓe, jama, baynakum, ɓe hakkunde muɗum, wa baynakum, ɓe hakkunde mooɗon, wa baynahum, e hakkunde muɗum, woodi mithaqun, ahadi. So tawi ko noone yimɓe ɗo, jama ɓe ahoduɗon e muɗum, wota on haɓu, wota on piiru, ɓe halduɗon, fottuɗon. Yo waɗu ɓuttu hakkunde mon, heeferaaɓe. Ɓen si yani e ɓeya gomɗinɓe, ɗa gomɗini feraali en. Naati ka Islam kono feraali. Hay ɓe noddi on, yo on ar faabo ɗon wallon ɓe. Allah wi haray, wona yo on yahu wallon ɓe few. Fii honɗum? Ko ɓe gomɗinɓe goy, na innugol ɓe yalti ka diina. Kono ɓeeɗa onon e maɓɓe ahdi no hakkunde mooɗon. Billahi alaykum. Ndaare haa honto Islam mawnini fii ahdi. Keefeero yani e julɗo, sabu julɗankaaku makko ngu. Allah wi ma si woni ahdi angal hare no hakkunde ma e on keefeero ɗon, hay on julɗo ɗo wi ma wallan, wona ya walla on. Ko ɗum naya firtu ahdi maɗa ndin. Ahdi no fii mum no tiiɗi, fii mum no mawni. No ɗum yawitora non hannde. No ɗum fanɗinira non hannde. No ɗum jaasinira non hannde. Ahdi ni hino mawni, hino tiiɗi. Ko ɗum Allah waɗi hunnugol ahdi sifa yimɓe Firdaus ɓen. Allah wi, "Qad aflaha al-mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, walladhina hum lizzakati fa'ilun, walladhina hum li furujihim hafidhun, illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun, walladhina hum li amanatihim wa 'ahdihim ra'un." O watti ɗon, "Walladhina hum 'ala salawatihim yuhafidhun, ulaika humul warithun, alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun." Yimɓe Firdaus ɓen, yimɓe malaaɓe ɓen, wonoyayɓe ɓen ka aljanna ɓurɗo towude, no jeyaa e sifaaji ko okki ɓe nden werde ɗon, tawgol hiɓe reeni ahdiiji maɓɓe ɗin, ahdiiji maɓɓe ɗin, haldigalji maɓɓe ɗin, hiɓe reeni ɗi, hiɓe hiwi ɗi, ɓe hunnay ɗi. Si yanii firtugol ɓe, ko ɓe anndinay mo, ɓe ahodi on enele ne wortalan hara firten. Kono ɓe janfotaako e majji, ɓe ɗuytataa ɗi, na fere kan haa ɓe bonna ɗi. Idan, Allah wi, si woni ko noone jamaa ɗo, haray ɗon fawaaki on wallugol ɓe few. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, wonande kon ko golloton, basirun, ko o rentuɗo. Allah non o reeni golle mon ɗen. O taƴi ɗo ñaawooje, o wallini. O wi gomɗinɓe feri ɓen, e jaɓɓiiɓe werni ɓen, ko kamɓe ɗo woni yiɓɓe. Waɗɗi gooto kala e maɓɓe yiɗugol luttuɓe ɓen fow, jogooɓe giɓɓe muɗum, laaɓana ɓe reedu, ka e denndanangal haqqeeji wonɗi hakkundeeji maɓɓe. Awa haray so on hunni ɗum, Allah hino renti, hino anndi. Holli wondema, ɗum naaka konngol tun, ko enen on. Naaka konngol tun, ko golle. Yani on giɗan ka ko hakkundeeji maɓɓe, ko golle non. Golle ɓernde, e golle ɗenngal, golle ɓernde ka yiɗugol ɓe, aanana ɓe, maapanoo ɓe, no yiɗiri non hoore mum, no aanirani non hoore mum, no maaporani non hoore muɗum. E yiɗana ɓe ko yiɗani kon hoore muɗum. E ka ɗenngal, golle ɗenngal, wolna ɓe konnguɗi moƴƴi, waajoo ɓe, janna ɓe, anndintina ɓe, nodda ɓe e peewal, haɗa ɓe ko boni, yamira ɓe ko moƴƴi. Wolana ɓe haalaaji moƴƴi, wolna ɓe konnguɗi moƴƴi. E watti ɗum ko golle ka tere, e ƴettugol jawdi muɗum, okkora hatonjinɗo e maɓɓe, wallitorgol ɓe doole ɓandu muɗum, wallitora ɓe sabu muɗum, wallitora ɓe haqqille muɗum, e feere muɗum. Ɗum ɗo fof ko golle. Ko ɗum woni on giɗan ka kono. Ɗayɗi goɗɗo accida e hoore makko, ɗayɗi goɗɗo o feewi o feewa an no fotane, ɗayɗi goɗɗo o ooñi o ooñaaki fof no fotane, ɗayɗi goɗɗo alhaali makko moƴƴi moƴƴa an ɗum fof no fota. Honto giggol ngol? Giggol waɗaali, yahi. Sa yiɗi goɗɗo koye taw si goɗɗum muusi mo muusete. Si goɗɗum weli mo weltinte. So heɓi tana a sunoto. So heɓi welo welo a weltoto. So heɓi annde a daroto no nde iwira. Ko ɗum yiɗugol mo. Ɗum ko golle non. Ko ɗum Allah wi, "Wallahu bima ta'maluna basir." Allah wonande ko golloton kon, imo renti. O taƴi kadi ñaawoore hakkunde gomɗinɓe feri ɓen e ɓe gomɗinɓe feraali. O wi ɓen ɗon, on giɗan kaaku ɗon alaa hakkundeeji mon dey. Kono non sabu diina kan, si ɓe faabinori on ka diina, ko on yahu wallon ɓe. Handi ɓe haɗaama jogagol ɓe ka ɓe jogii ɗon, ka ɓe jogondiri ɗon kamɓe, ka giɗan kaaku. Jooni non, sa waɗaali ɗum, fi ange o to ko on enɗan, maa ko on musidal, maa ko on sabu, Allah no renti ko gollata kon. Allah no yamiri ɓe, si woni ɓe noddaama faabo, ko ɓe yo ɓe faabo. Si ɓe waɗaali ɗum, Allah no renti ko ɓe gollata kon. Allah no wi'i ɓe ngon faabo ɗon kadi, wonaa e on ɗo wo. Ko jama on fof si wonaa tawɗo hiɗon awdi, oɗon e makko taw haɓu. Ɓen ɗon nayo yo faabo ɗon. Si on waɗaali ɗum kadi, hara yo anndu Allah no reeni ko golloton kon. Ko ɗum Allah hombiri aya on anndingol ɓe, himo renti golleeji maɓɓe ɗin. Walladina kafaru, ɓen kañum kadi yedduɓe, ɓe sali lislaam on, ba'duhum yoga maɓɓe, awliya'u ko yiɓɓe ba'din yoga. Ɗo kadi ko habar, ko humpitugol en. Haray ɗo yo on anndu, si onon on yiɗindiraali, on waɗaali giɗan kaaku hakkundeeji mooɗon e hoore goonga, a yo on anndu ɗo heeferaaɓe ɓen, kamɓe ko ɓe yiɓɓe hakkundeeji maɓɓe. Kamɓe hakkunde maɓɓe, hiɓe yiɗindiri, ko ɓe jamaa gooto e hoore mooɗon. Yo, yewtere nden ardi ala sigatil khabar. Hinde waawi wonde faandunde mayre on wonaa khabar o. Faandunde mayre on hara ko ta'kid. Ko tentingol wondema giɗan kaaku yo won hakkunde gomɗinɓe ɓen tun. O tentiniri ɗum, awa tele, si woni hakkunde maɓɓe kamɓe heeferaaɓe ɓen, giɗan kaaku ngun ko yo haaɗu e maɓɓe, taw jaɓu iwa e maɓɓe ara e mooɗon few. Ko lakum dinukum waliya din. Allah wi kamɓe kadi ko ɓe yiɓɓe hakkundeeji maɓɓe. Illa taf'aluhu, si on waɗaali ɗum, ko ko Allah yamiri on ɗo, yo on yiɗindir hakkundeeji mooɗon. Heeferaaɓe ɓen, ɓe yiɗindira tun hakkundeeji maɓɓe, taw on jaɓu yiɗindirgol e maɓɓe. Si on waɗaali ɗum, takun fitnatun, laatoto fitna. Fil ardi, ka leydi, jarrabu e njano waɗay, wa fasadun e bononda, e bononda kabirun njano. Si woni julɗo e keefeero senndondiraali, fof jillondiri, a senndindirtaa honto julɗo, honto on keefeero on, sinaa si ɓeeɗa yahi juulugol, ɓeeɗa yahal ka julɗo, yahi kañum kadi e dewe muɗum, so tawi ko waɗoyɓe shirk. Tawi ko ɗon tun senndirta. Kono so ari a tawdi ɓe ɗo, ɓe tummondiri, fof no fijida, fof no jalida, fof no ñaamida, a tawa julɗo e keefeero no gundondira to, no yaada to. Si wuuriraama ni, haray ko honno murandu laaɓirta? Murandu laaɓata. Honno diina kan hisirta? Honno julɓe ɓen hoolorta? Julɗo lasli mum kañum tooñata, bagotaako. Yani wonata no eɓɓana tun keefeero janfa. Julɗo on kañum lasli muɗum koye mo ɗaɓɓana tun keefeero honno feewirta, honno noddirta mo kal Islam. Keefeero on kañum no ɗaɓɓa tun no lorrira julɗo, honno janforta mo, honno weddintinirta mo. Ko ɗum waɗi ko ma pottondiron. Hay ka hoɗunde ma pottondiron. Wonon to no anndaaka ka julɓe ɓen, to no anndaaka ka heeferaaɓe. Fewndo nden ñande hari ko non haani gasirde. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala on taƴi ɗe ñaawooje ɗo wallinani ɓe. O wi si on waɗaali ɗum sortondirɗon e maɓɓe, haray ɗo yo on anndu fitna laatoto e leydi ndin. Fitna on ko sirku e keeferankaaku. Julɗo e keefeero yiidaama no hawti haaju, naata yalta jemma e ñalorma. Mo anndaa diina ko yeɗɗi, sikkay on ɗiɗo non ko on gootum, ɓay tun ɗon weldi, no anndaa ko nannduɗi coowodata, ko watton kon on fof kanko sikkay no moƴƴi, o ƴetta e juuɗe oɗa, o ƴetta e juuɗe oɗa. Sirku e keeferankaaku haray saakaaki, haray saakike. Ko ɗum Allah wiyta kon fitna tun, fitna on ɗo ko kufru e shirk. Wa fasadun kabir, e bononna njano, bone mawɗo. Julɗo yarira e beere sabu ɗum, ɓe ko golleji maɓɓe ko bonɓe ɗum, ɓe jokkonditano yano kaariɓe. Ko ɗum waɗi a neɗɗo, surtout si Allah no jarribor ma daraja ka l'islam. Yani a woni yeesojo, ko a imamujo ka juulirde masalan, ma ko a karamukojo, jannowo waajo, ma ko a karamukojo jannowo ka duɗal, ma ko a conseiller jo ka juulirde, si Allah okkima daraja, ɗum fof ko darajaji non. Ma ko a sallijo ka juulirde, ɗum fof ko darajaji non. Si Allah okkima sifa ngal teddungal ɗo, sifa o yeesoyagal, ɗum ko yeesoyagal diina non. Si Allah okkima ɗum, a duwa renade moƴƴa. Suɓa mo tekoda. A suɓay hay hombo jogondirta e jungo yaho. Sa yidama ɗo e fembiɗo Gascogne, yeeya ɓen buuloy koy ka Carrefour oy. Ɓen sukaaɓe a yidama e goɗɗo e ɓen ɗon jogondirɗo jungo e jungo. Hiɗon yaha, ɗon yewta, ɗon jala. Sukaaɓe ɓen ko ɗum innata. Ten ni suka suka. Hara an on yeeso jon ko a suka na towɗo duuɓi a. Ɓen ne ko hunde wotere. Ɓen ne ko hunde wotere. Ma ɗum yimɓe marɓe itiqadatji bonɗi ɗin. Wono Shi'a e ko nantata e muɗum, ayɓe l'islam. An a aaden sunna, a aaden yeesojo, a aaden ɗowinorteeɗo, yani ñentinteeɗo, tawi an e ɓen haajuji maɓɓe fuu a yahay. Ko Dennabo hiɗa ton, Peera hiɗa ton, Fatunde hiɗa ton, a yahay hiiron wonde, wonde ɓe aray kama ñallon. A yiyete hiɗa ɗowta ɓe, hiɓe ɗowte ɗon jokkodiri. Ko ɗum wiyete? Wiyete on fof ko hunde wotere. Ko nanduɗi cowdata, ɗum wonano ma neeɓi. Kala yiidaaɓe, hay si ɓe fotata, ko yaya ɓe hawti ko ɗuuɗi e jikkuji maɓɓe ɗin fof. Sabu yimɓe ɗo tekkude e jokkondir, haray ɓe nandi jikkuji buy, ɓerɗe ɗen yiɗindira sabu ɗum ɗon. Enen innen ɗum ko haala men jinnaaji maɓɓe no weldi. Gooto alaa jinna, ɓerɗe ɗen ko ɗen woni ɗin jinnaaji. A ndaari a tawi o jikkuji o ɗo ɗin buy e majji no wele. Honɗum ɗi welan ma? Parce que hiɗa e majji. Kanko kadi o ndaari o tawi jikkuji ma ɗin buy e majji no wela mo. Honɗum o yiɗan, honɗum ɗi welani mo? Ko fii himo e majji. On hawta e jikkuji si weldon. Si on hawta jikku on weldata. Hiɗon huwwondira noon yeru haa jon, yeru yeeyindirgol, yeru sifa ɗin piiji ɗon, piiji tawayɗi kawtirɓe hino wadda. Wano uddugol gayɗe e laawol ma moƴƴintingol pont, nokkuyel goo sifa ɗin piiji. Hiɗon wadda, ɗon hawta. Kono tekodugol, hawtugol haaju, hawta naata yalta, hawtugol jooɗande, ɗum ɗon si woni hakkundeeji mooɗon, ya anndu a majjina yimɓe buy sabu ɗum. Sabu yimɓe ɓen senndindirta hannde kadi hombo woni moƴƴo, hombo woni bonɗon. Ɓe konta on ɗiɗo non ko on moƴƴuɓe, ɓe jokka on fof e ko wonɗon kon fof. Ma ɓe konta on ɗiɗo non ko on bonɓe, ɓe aña on on ɗiɗo non e ko jokkuɗon kon fof, ɓe añora ɗon l'islam on e sunna ko wonɗa e muɗum kon. Ma ɓe jokka on, ɓe jokkora ɗon bandiyaagal e bonki kiyoɗa woni e muɗum kin. Ko ɗum Allah wi'i, si woni on senndondiraali, moƴƴuɓe ɓen feeñi ko moƴƴuɓe hawtuɓe haaju, bonɓe ɓen feeñi ko bonɓe hawtuɓe haaju, si on waɗaali ɗum, fitina laatto e leydi ndin, sirku e keferankaaku feeña, e bononda njano kadi laato e leydi ndin, jillondiral goonga kan e fenaande nden, goonga kan jilɓana jamaa on, hara hannde kadi mo bee no jogii fof, no jogii goonga e fenaande no mooɓi fof no jogii no yooɓi. Walladina amanu, ɓen kañum kadi gomɗinɓe, wa hajaru, ɓe feri, wa jahadu, walladina amanu, ɓen gomɗinɓe, wa hajaru, ɓe feri, wa jahadu, ɓe haɓi, fi sabilillahi, fi diine Allah kan, ko ɗon ɓe haɓi ayɓe ɓen fi diine Allah kan, walladina awaw, e ɓen wernuɓe, wa nasaru, ɓe walliti, ɗum ko ɓeyataɓe janteede ni. Allah no fillitaade fi maɓɓe, ka manta ɓe towna fi maɓɓe. Holla wonde makko ɓen ɗon woni e sawaba, ko ɓen ɗon woni e ko ɗaɓɓa kon. O wi, ulaa'ika, ɓee ɗo, humul mu'minuna haqqa, ko kamɓe woni gomɗinɓe ɓen ka goonga. Gomɗinɓe tigi tigi ɓen, timminɓe ɓen gomɗinal ko ɓee ɗo. Gomɗini, feri, yahi ka galle l'islam. Tawaaɓe ɗon ɓen gomɗini, werni musidɓe muɗum arɓe dogide e diina muɗum, wallitike ɓe. Ɓe yiɗindiri hakkundeeji maɓɓe. Allah wi ko ɓee ɗo woni gomɗinɓe ɓen ka goonga. Ɓee ɗo, lahum, no woodani ɓe maghfiratun, yaafaneede. Wiyaama ɗo maghfiratun mutlaqan, yaafaneede kala bakkaatu maɓɓe. Sabu ngal gomɗinal maɓɓe e sabu fergu maɓɓe ngun. Ɓeeɗa kañum kadi sabu wernugol ɓe ɓe arɓe, e sabu gomɗinal maɓɓe ngal, e sabu wallitagol ɓe. Sabu ɗum ɗo, sabu wonugol ɓe kam, gomɗinal goongawal ngal ɓe jogii ngal, ngal ɓe sifori ngal, Allah wi no woodani ɓe yaafaneede bakkatuuji maɓɓe ɗin, ɗi fop majji. Wa rizqun, e arsike, karimun, tedduɗo. Rizqun karim, timmoode muɗum nden ko aljanna on. Ko wona aljanna on tun. Ka aduna ɗo taw, julɗo, Allah arsike mo arsike tedduɗo. Arsike tedduɗo ande julɗo, ko newiɗo. Hay si o yaaja haa, ko won newiɗo, hara ko heɓuɗa o, Allah okkete yondinaare, ko yonete haajuji ma ɗi. Kala ko tawi heƴaali ɗon, a faalaaka. Hiɗa muññi. A alaa ɓitteende. A alaa nguli ɓernde. Ɗum ɗo heɓaaki, ɗum ɗo heɓaaki, ɗum ɗo heɓaaki. Goreeɓe an fof no mari ɗum. An a maraa ɗum. An ko ma pimma. Ko julde maaɗa nden no tabiti ka tabita, ka juulirde e darsuuji ɗin. Ko sa ɗuytori yahugol darsuuji e yahugol conférence ji, an ko ɗum ma pimma, ko ɗum annde ma. Amma jawdi aduna, hara ko heɓuɗa o, ko janɗi o, ko fanɗi o, piiji ma ɗin fof no heƴi ɗon. Ko heƴaali ɗon o, hiɗa yondini e muɗum, naa be heɓo. Ɗum ko arsike tedduɗo non. Ko ɗum Allah wi, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." O wi kala on golluɗo ko moƴƴi, o woni gorko on debbo, hara ko gomɗinɗo, Allah wi, "Wallahi, min wurnay mo ngurdam moƴƴam, ngurdam labaɗam." Ɗum ko e o arsike tedduɗo ɗo jeyaa. So woni Allah yeɗiima jawdi, o ɗuɗɗinii ndi, o waɗe neɗɗo okkoowo, neɗɗo ani dokko, fontiiɗo junngo, neɗɗo yurminayɗo, yurminira jawdi mum, mo l'islam semmbirta jawdi muɗum, mo annde julɓe ɓen iwirta jawdi muɗum, tawata wonki maaɗa ki no deeƴa, yaa yewiɗa okkori goɗɗo. Wonki maaɗa ki no deeƴa, yaa yewi annde goɗɗo no iwi, hara ko sabu jawdi maaɗa ndin Allah ittiri annde nden. Yaa yewi goɗɗo haaju mum no moƴƴi, hara ko sabu jawdi maaɗa ndin, ɗum fof ko arsike tedduɗo. Sabu ɗum addante teddungal, addane deeƴere wonki, addane iman tiiɗuɗo, addane yiɗeede e yiɗindirgol e jamaa on. Ayi, ɗum ɗo fof ni arsike tedduɗo. Idan ka aduna ga taw, watti ɗum ɗon non ko aljanna. Aljanna on ko arsike tedduɗo o fof makko. O fof makko. Watti ɗum woɓɓe no serkiti ɗo ñaameteeji aljanna ɗin, ɓe wi ko arsikeeji tedduɗi, sabu ko arsikeeji ɗi aldaa e sonja. A heɓirtaa ɗi nii, ɓiire wicce, yangagol, ñoragol e toonugol doloki haɓɓito, ɗum alaa ton. Allah yo fiha ma tashtahihi al anfus. Hino ton ko wonki kin faalete. Ko ya faale tun, haray ari. Ko non arsikeeji aljanna ɗin. Watti ɗum, mbele nduru muɗum ngun, ko ngu a wowaano. Watti ɗum on ñaameteeji ton, na ko ñaamata, addane ronkere, addane nawnaaje. Ka aduna men ɗo, ñaametee mo jama ɓuri yiɗude on, ko teewu. Sa ɗuɗɗini ɗum, heɓay nawnaare. Ɗum fof no anndi ɗum. Yaha haa docteur ɓen ton ane teewu, sabu ɗuɗɗingol ma. Ko jama ɓuri yiɗude kon, ko teddingol ma goɗɗo ko haa hirsanaa mo. Ma soɗanoyaa mo teewu, moƴƴanaa mo ñaametee. Ko ɗum woni haaɗi ka teddingol ma, ka ñaametee. On teewu ɗon, si ɗum ɗuuɗi e ɓanndu neɗɗo, ko nawnaare wonanta mo. Ka aljanna ton naa non. Ñaameteeji ɗi fof alaa ko mari conséquence bonɗo. Alaa ko lorrata. Watti ɗum wonata ka nder reedu soɓe neɗɗo on. Ɗum ko wonay ɗum ton ko yani ko wontay, ko wayloto ɗum, wonta waddi hal lakkere, ɓasa e ɓanndu maɓɓe ndun, tawa kon ko ɓasata ɗon kadi no uuri, ko angiri, ko misk. Ko non ñaameteeji aljanna on wa'ani yimɓe muɗum. Yimɓe aljanna yahata hurgo. Na hurgo to sogo, na hurgo njaw. Ɗum ko aduna ga wondirta e ɗum. Jiidagol alaa ton. Ko faalaaɗo ko wallito ɗum, aanuɗo, ɗaɓɓata ko wallito ɗum. Ɓiɗɗo ko fii ko wallito ma. Fii ko wallito ma golle hoy ma, darano ma, sembine, ittane annde, ittane mone. Ɗum ɓiɗɗo, na ko hirsa ñaama, na ko yeeya duncitora. Ko hombo hatonjini e ɗum? Yani hombo mari haaju e ɗum? Yani ko ɓittiɗo, hatonjinɗo e ballal, marɗo golle. Ka aljanna a mara ɗum. Allah no waɗan ma ton ko yangano ma. Allah wi, "Wa yatufu alayhim wildanun mukhalladun." Paykoy, sukaaɓe, no taga ton, no jinda, no waɗa service. Allah yeɗu en. Allah wi no woodani ɓe yaafaneede e arsike tedduɗo. Ko ko jantiɗen ɗo fof, e ko wonaa ɗum ɗo ko en anndi saali ɗo, e noone e fowtere, e deƴere wonki hino naati ko wi ɗo, wa rizqun karim. Walladhina amanu, ɓen gomɗinɓe kañum kadi, ɗo ko woɓɓe goo. Min ba'du, ɓaawo ɗum, ɓaawo honɗum? Ɓaawo tippagol ɗe aayeeje ɗo. Gila ɗon. Ɓen gomɗinɓe gila ɗum ɗo, gila nde ñaawoore ɗo. Wa hajaru, ɓe feri, ɓe tawoyi o Madina. Wa jahadu ma'akum, ɓe haɓi wondude e mooɗon. Ay, ɓe wondi e mooɗon ka jihaadi. Fa ulaa'ika, ɓen ɗon, minkum, ko jeyaaɓe e mooɗon. Ka giɗankaaku, hiɓe tawa. Ka humul mu'minuna haqqan, hiɓe tawa. Lahum maghfiratun, hiɓe tawa. Wa rizqun karimun, hiɓe tawa. Holli wondema nde ñaawoore ɗo, ndin joddi fotaandi ɗo, naafi ɓen ɗon tun woodanooɓe ka gomɗinal, siforɓe gomɗinal, gomɗingol fera, ma siforɓe wernugol gomɗingol werna, wallito, ko watti aayeeje ɗen arde, naa ɓen ɗon tun. Mo ari ɓaawo maɓɓe sifori on sifa ɗon, hiɓe tawa e maɓɓe. Ko ɗum waɗi naatnooɓe ɓen ka Lislaam ɓaawo ɗe aayeeje ɗo, ɓaawo Badr, feeri ari Madina, wondi e jamaa on ka jihaadi, kamɓe kadi ɓe tawa e ndi fodaari ɗo. Ma gomɗinnooɓe e yimɓe Madina tawnooɓe gomɗinaali ado nden ñande, haa nden ñande, ɓe gomɗini non gila ɗon hannde kadi, ɓe jeya e jamaa julɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe fof maɓɓe ɓe naati e ndi fodaari ɗo. O wi, "Fa ulaa'ika", ɓen ɗon, "minkum", ko ɓe jeyaaɓe e mooɗon, "wa ulul arhami", joomiraaɓe enɗanji ɗin, hawtuɓe ɓen enɗan, "ba'duhum", yoga maɓɓe, "awla bi ba'din", ko kañum ɓuri handude e yoga, "fi kitabillahi", ka deftere Allah. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓayri ɓe seenike Madina, ko ɓe atti waɗude e golle ko sincugol juulirɗe ɗen. Fii yo heɓo ka fotte, fii yo heɓo ka mooɓe. Naa wiigol en fotte ka Ceerno Kaari to ka, maa ka Moodi Kaari, ka juulirde. Fow no fota e nokku on, hay gooto wiyataake ar. Ar on ko hayya ala salah, hayya ala falah. Ko ɗum woni ar on. Fof no hawti ɗum. Naa wiigol ɓeeɗa hare seene, ɓeeɗa wiya are. Fof no hawti konngol noddeede. Juulirde nden ko fii fow. Ɓe sinci juulirde nden to fii e heɓo ka fotte. Ɓawti ɗum ko ɓe hikki ɗon, ko weldindingol gomɗinɓe ɓen. Ɓeeɗa no iwi nokku goo ari, ko ɓe hoɓɓe, ko ɓe jananɓe. Ɓeeɗa kamɓe woni wernuɓe ɓen, koɗo e taakan, arɓe e tawaaɓe, ko hasi kon waɗay nii, ɓurindirel waɗay. Ɓeeɗa ko hasi kon ka tabi'a neɗɗanke, o jaɓataa ɓeeɗa wonta dow, ɓeeɗa feeña. Ko ɗum neɗɗanke anndiraa. E arɗo on kañum kadi, ko hasi kon haray, ko fayda ko yer feƴƴiri ɗum haaju. Hay bonondaaji goo, hay si no waɗde e leydi ndin, haray o haajaaka. Kanko, ko iwoowo ɗo, naa ka makko ni tigi tigi. Ko ɗum waɗi, on taway ko ɓurata hulande koɗooli ɗin ko yimɓe majji on tigi tigi. Arɓe ɓen haajaaka, si satti ko ɓe arɓe, ɓe iway ɗon kadi ɓe yaha nokku goo. Idan, sabu ɗi jikkuuji ɗo ko woni kon e neɗɗanke, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam weldindini ɓe ɗiɗo ɗiɗo. Mo Makka gooto e mo Madina gooto, mo Makka gooto e mo Madina gooto. A kaare kaare, o woni neene gooto haa ñande darngal. Kaare kaare, o woni neene gooto haa ñande darngal. Ɓe jaɓi ɗum kadi. Ɓe gollitiri ɗum. Ko e nder ɗum, woɓɓe maɓɓe weeɓitani woɓɓe maɓɓe jawdi muɗum, wi'i, "Hino jawdi an ndin, an feccere, min feccere. Hino sonnaaɓe am men ɗiɗo, suɓo mo faalɗaa o, mi accita mo, ƴetta mo." Ɗum ko hakkunde mo Makka e mo Madina waɗi. E sabu ngal on neene gootoyaagal waɗeede e hakkundeeji maɓɓe, laatino ɓe ronindirayno. Mo Madina on si maayi, on musiɗɗo makko iwɗo Makka no mari geɓal e jawdi makko ndi. Mo Makka on si maayi, kamɓe kadi hare ɓe woni e nokku on, ɓe wuuri, ɓe faggike, ɓe heɓi. Mo Madina on, o rona e jawdi makko ndi, ɓe ronindirayno. Sabu ngal weldigal, sabu ngal neene gootoyaagal ɗon. Ndondi ndin ka aranun hari ko non. Allah subhanahu wa ta'ala on riiwi ɗum ɗon non, o ittiri ɗum ɗon o aaya ɗo. On anndi ɗe aayeeje ɗo soggi fii weldigal ngal hakkunde maɓɓe, yani giɗondiral ngal. Haray ɗum ɗon no tindina ñinnugol e konko tabutuno hakkunde maɓɓe ka ronindirgol. Sabu tentinaama ɗo moƴƴa ko en weldu, ko en yiɗindir, ko en weldu, ko en yiɗindir, ko en wallindir. Jooni non ɗum ɗa no tawanoo e ko ɓe waɗi hakkundeeji maɓɓe, ɓe ronindirayno. Bal hay ado l'islam, ko aada Aarabu, goɗɗo e goɗɗo no weldayno, ɓe waɗa hilf. Yani weldi, haldi fotti hakkunde maɓɓe. Haa tawata hara si oɗa maayi, oɗa ronay. Ɗum ko ado l'islam taw, ɗum ko aada Aarabu nun. Idan ko ko anndano hakkunde maɓɓe. Yehi non haa Allah subhanahu wa ta'ala on addi o l'islam, Nulaaɗo waɗi neene gootoyaagal hakkunde maɓɓe, tentini kaari e kaari on woni neene gooto. Ko ɓe hiɓe wowtunoo ka jaahiliya, ɓe ronindira e sabu haldi hakkunde maɓɓe tun. Jooni non ko haldi hakkunde maɓɓe e Allah. Nulaaɗo weldindinii ɓe. No Allah ko seede, sallallahu alaihi wasallam, e ngal weldigal maɓɓe ɗon. Anndi ɗum ɗon ɓeyday ñinnude tabintina Ronnindirgol ngol hakkundeeji maɓɓe. Watti ɗum ɗe aayeeje ɗo ari tentini, awa haray ko onon ɗo woni yiɓɓe ɓen. Ko onon woni haanuɓe weldude ɓen. Amma taw ɓen jeyaaka e mooɗon, ɓe jaɓaali gomɗinde, maa ɓe gomɗini, ɓe jaɓaali ferde. Ɓen non tawaaka e o programme ɗo. Ɗum ɗo fof ɓeyda e ñinnugol. Allah non, ñaawoore makko nden, o ñaawino. O addino ñaawoore nden ɗo. O wi, "Wa ulul arhami, joomiraaɓe enɗan ɓen, ɗum ko ɗum woni hawtuɓe ɓen enɗan. Ba'duhum, yoga maɓɓe, awla bi ba'din, ko kañum ɓuri handude e yoga fi kitabillahi, ka deftere Allah. Ay ko kamɓe woni ko ronindirta ka deftere Allah. Joomiraaɓe enɗan ɓen, ko kamɓe woni ronindirayɓe ɓen ka deftere Allah. O aaya ɗo, o riiwi ronindirgol ngol sabu ukhuwa islamiyya on, o riiwi ronindirgol ngol sabu hilf jahili on. O itti ɗum ɗon fow, o hanni ronindirgol ngol sabu enɗan ɗan. Aayeeje ɗen non aroy fensiti o aaya ɗo, aayeeje ɗen Suratul Nisa, Ayatul Mawarith, ɗe ari non ɗe fensiti o aaya ɗo, kamɓe ka nder enɗan ton kadi, ko hombo ronata honɗum. Ɗum ɗon fensitaka Suratul Nisa, en feƴƴino ɗen aayeeje ɗon, en jantino yer ko Allah newnuno ko yo en janto. Haray karamokooɓe faraid ɓen no woodi, hato ñinɗo e ɓeydugol faamugol ɗum ɗo, wo yiltito e maɓɓe, inchallah. Wi'ugol ɗo fi kitabillah, woɓɓe wi fi hukmillah, ka ñaawoore Allah, ka sariya Allah. Woɓɓe wi fi kitabillah, ka Alqur'aana ɗo, e ɗe aayeeje ɗo. Woɓɓe wi fi kitabillah, ka lawhin mahfud. Konnguɗi tati no hiɗi selli. Sabu ñaawoore Allah nden no ka Alqur'aan. Alqur'aana on himo ka lawhin mahfud. Anndi fof muɗum ko gootum. Ko wi'uɗaa wo hino selli. Sa haaɗu to wi'uɗaa deftere Allah, a wi'u ka Alqur'aan, a wi'u ka ñaawoore Allah, fof muɗum hino selli. Inna Allaha, tabitino Allah, bi kulli shay'in, wonande kala huunde, alimun, ko o annduɗo. O hombiri cortewol ngol, tentinangol en, anndintina en, artira fondooji meɗen e yaajugol ganndal makko. Ganndal makko ngal, kanko Allah no huɓindii kala ko woni. O hombiri ɗum ɗo cortewol ngol sabu ɗuuɗugol ñaawooje arɗe ɗen e ngol cortewol. Ñaawooje buy ari e maggol. Ñaawooje tawayɗe si ɗe welsindaama e muɗum tun ko lo'ere wonande gomɗinɓe ɓen. Ko ɗum waɗi hannde si julɓe ɓen no lo'i Suratul Anfal ngol, ñaawooje maggol ɗon, ɗum no wallina, no haaɗa, no acca ka nder Alqur'aana ga. Ma awa no haaɗi ka ɗemɗe meɗen, ka wowlugol ɗo, ka jannindiro ɗo, ka waajondiro ɗo. Amma ka golle ka kene, no fanɗi haa, ko sabu ko fanɗi kon waɗi, si izza teddungal alana en, fayda hannde aduna on, en tawataake ka pewjooje gene ƴettete ton. Ko yo fewje e hoore meɗen, mofte jama ƴettuɗo ko ɓatti feccere aduna on, si ɓuraal toode. Hannde julɓe no ɓuri milliard e feccere neɗɗanke. Tawata décision njanɗi nga yette to en tawaaka. Yo, a tawaaka ka fewjetee ɗon, ko hoore mo fewjetee. Onon ɓe tawaaka ɓen, tawa ɓen mo ɓe no suɓanaade hoore mo ko moƴƴi ko lutti ko wi haray ko ɗum ɗo waɗetee. Si ɓe ami wi'ugol onon ko ɗum ɗo waɗaton, ɓen no haray ko ɗum ɗo waɗetee. Kono no anndaa ko onon ɓe tawaaka ɓen, ko ɗum ɗo onon waɗata ɗum. Idan haray, mawnugol ñaawooje arɗe ɗo ɗe. Na non ɗo tun, Alqur'aana fof ñaawooje mum ɗen no mawni. Kono surtout ɗe ɗo kañum kadi, tiiɗugol ɗe e himmugol ɗe tentini fewndo nde ñande. Fewndo nde ñande, si ɗe ɗo wopano makko fanɗi o ko problème. Ko ɗum waɗi sabu yeddugol ɓe Nulaaɗo sallam, Allah no wi'i ɓe ɗo, "Wa atiu Allaha wa atiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u." Sabu yeddugol ɓe Nulaaɗo, ɓe luutondiri ka hoore fello, hitaande hikkinde ɗon nden tippagol nde aayeeje ɗo, heeferaaɓe ɓen fooli ɓe. Fewndo nden ñande si ɗee ɗo woppaama ko fanɗi o, masiibo aray. Na non nden ñande tun goy. Haa aduna on daro, si a yeddii Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, habbo masiibo. Ɗum non ko imma ka jawdi ma, ma ka ɓanndu ma, ma aadana Allah, ka diina ma. Kono ko jarrabu e jokkete few. Ko ɗum Allah wi'i, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim." Kono yo hulu, yo rento ɓen lunndotooɓe yamiroore Nulaaɗo nden sallallahu alaihi wasallam, nde heɓata ɓe, an tusibahum fitna, nde heɓata ɓe jarrabuye, ma nde heɓata ɓe lette, lette musuɗe. Yeddugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam gootel e ɗiɗo habbi ma. Jarrabuye ma lette musuɗe. Ahlahuma mur. Ko ndaarɗa wiɗa sinda ɗo, ko non ɓuri sattude, ko non ɓuri tiiɗude e neɗɗanke on. Haray sabu mawnugol ñaawooje ɗen, sabu tentugol ñiiɓugol e majje, jogoraɗe ƴakkirɗe ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala o hombiri cortewol ngol, anndingol en, ma anndintina en ɗo, kanko Allah himo anndi kala huunde. Himo anndi haa honto jogiɗen ɗe ñaawooje ɗo, haa honto wonɗen ɗe gollitirde, haa honto taw hooliɗen ɗe. Woɓɓe nde ɗa janto fii ko feƴƴuno Badre, ko nantata e mum, haray ɓe kirɗa. Haray kamɓe ɓe ƴetti ɗum wa ko mawɗo talanta taaniraaɓe muɗum. Hakke ko woni ɓe hoolaaki. Iyadan billah, ko Alqur'an woni e wolde. Sa hawtike ɗum, haray honto diina maɗa kan, honto julɗankaaku maɗa kon? Haray musidɓe tedduɓe, wakkiloɗen janngen, en jofini cortewol ngol ɗo hannde, e ɓural Allah e yurmeende makko, ɗen toro Allah yo taw ko wowluɗen kon e maggol fof ko selli. Yo Allah faamin en ko jannguɗen kon, o newinana en gollitirgol, hara en wasondira e wakkilagol jannga, tinno soobino tafsirul Qur'an, e neɗɗo ta welsindo e ɗum, sa welsindike e muɗum, hara welsindike e diina maɗa kam. Karmokooɓe buy, ɓe wallifike defte ɗuuɗuɗe, ɓe janni ko ɗuuɗi no jeyaa e ɓen Cheikhul Islam bin Taymiya rahimahullah. Kono ka lannoode ngurndan makko, o wi'no himo ninsi honɗum o waɗani tanji makko, tanji makko ɗin hara wonaa e deftere Allah nden, ɗum taskagol nde, e taskagol maanaaji mayre, ɓeydugol ani faamugol nde. Haray wakkiloɗen, janngen moƴƴa Alqur'aana on, janngen sunna on, etoɗen faamen tawhiid on, annden ɗo wondema ɗan ngurndan ko seeɗa ni woneten ɗo. Ɗan wuli wo, ɗan weli wo, wallahi ko seeɗa ni. Ndaaren yahuɓe ɓen, haa honto ɓe annditete. An kadi anndita sa yahi, kono ɓee ɗo annditirte ni, ko ni annditirteɗaa. Yeru ko ɓe anndi, yonɗaa yiide kon, ɓe may ɓe wattina no annditeede, fii mun no wooleede. An kadi ko ni annditirteɗaa. Anndu ɗo sa maayi, hay ta jamaa on wuura, hay ta ngurndan maɓɓe kontina, programme maɓɓe fof ɓe jokka ɗum no wonnuɗon waɗirde non, an a yahi e golleeji maɗa ɗin. Ko ɗin ɗon woni wondiɗɗo ma on. Ko sabu ɗin yurminirteɗaa. Ko sabu ɗin kadi letteteɗaa. Ɗin non a heɓiri ɗin yurmeende, a heɓi yurmeende sabu ɗin wo, si hawri ko moƴƴunooɗi. Ɗin ɗi waawataa moƴƴude a faamaali deftere Allah nden. Honno golle ma moƴƴita, a anndaa ko Alqur'aana wi'i, a anndaa ko sunna wi'i? Hara wakkiloɗen janngen, en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo newinan en, yo faamin en ko janngeten kon, o newinana en gollitirgol, o waɗa en jeyaa e makko ɓe wiide o yalli, o yaafano en denndaangal bakkatuuji meɗen, o waɗa en yimɓe naatooɓe aljanna, danndeteeɓe lette enen e mawɓe meɗen, e denndaangal karmokooɓe meɗen. Ya ayyuha annabiijo, qul, wi'u, liman fi aydikum, wonande ɓen wonɓe ka juuɗe mooɗon, minal asra, e nanngaaɓe, in ya'lamillahu, si woni Allahu on anndi, fi qulubikum, ka ɓerɗe mooɗon, khayran, moƴƴere, yu'tikum, o jonnay on, khayran, ɓuri moƴƴude, mimma ukhidha minkum, e ɗi kon ko jaɓa e juuɗe mooɗon, wa yaghfir lakum, o yaafano on, wallahu ghafurur rahim, Allah ko yaafotooɗo, ko yurmeteeɗo. Wa in yuridu, si woni ɓe yiɗi, khiyanataka, janfagol ma, faqad, gomɗii, khanu Allah, ɓe janfinoke Allah, min qablu, ko atti, fa amkana minhum, o foolini e hoore maɓɓe, wallahu alimun, Allah ko ganndo, hakimun, ko ñeeñuɗo. Inna alladhina amanu, tabitino ɓen gomɗinɓe, wa hajaru, ɓe feri, wa jahadu, ɓe haɓiri, bi amwalihim, jawle maɓɓe ɗen, wa anfusihim, e wonkiiji maɓɓe ɗin, fi sabilillahi, fi laawol Allah ngol, diina Allah kan. Walladhina, kañum e ɓen, awaw wa nasaru, wernuɓe walliti, ulaika, ɓen ɗon, ba'duhum, yoga maɓɓe, awliya'u ba'd, ko yiɗɓe yoga. Walladhina amanu, ɓen kañum kadi gomɗinɓe, walam yuhajiru, kono ɓe feraali, ma lakum, alanaa on, min wilayatihim, kama ɗo no janngaade ɗino, wilayatihim, walayatihim, haray nayo nalɗino. Ma lakum min walayatihim, alanaa on e wallita e giɗagol ɓe, min shay'in, hay e huunde, hatta yuhajiru, haa ɓe fera. Wa in istansarukum, si woni ɓe torike on balla, ɓe wallinori on, fi diini, e fii diina kan, fa alaykum nasru, hara no fawi on wallugol ɓe, illa ala qawmin, si wonaa e hoore yimɓe, baynakum wa baynahum, ɓe hakkundeeji mooɗon woni, mithaqun, ahdi. Wallahu bima ta'maluna, Allah wonande ko golloton kon, basirun, ko rentuɗo. Walladhina kafaru, ɓen kañum kadi yedduɓe, ba'duhum, yoga maɓɓe, awliya'u ba'din, ko yiɗɓe yoga. Illa taf'aluhu, si on waɗaali ɗum, takun fitnatun, laatoto jarrabuyee, fil ardi, ka leydi, wa fasadun, e bone, kabirun, jano. Walladhina amanu, ɓen gomɗinɓe, wa hajaru, ɓe feri, wa jahadu, ɓe haɓi, fi sabilillahi, fi diina Allah kan. Walladhina, kañum ɓen, awaw, wernuɓe, wa nasaru, ɓe walliti, ulaika, ɓen ɗon, humul mu'minuna haqqa, ko kamɓe woni gomɗinɓe ɓen ka goonga, lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, yaafaneede, wa rizqun, e arsike, karimun, tedduɗo. Walladina amanu, ɓen gomɗinɓe kañum kadi min ba'du, ɓawti muɗum, wa hajaru, ɓe feri, wa jahadu ma'akum, ɓe haɓi wondude e moɗon, fa ulaika minkum, ɓen ɗon ko jeyaaɓe e moɗon, wa ulul arhami, joomiraaɓe enɗanji ɗin, hawtuɓe enɗanji ɓen, ba'duhum, yoga maɓɓe, awla bi ba'din, kañum ɓuri handude e yoga, fi kitabillahi, ka deftere Allah, inna Allaha, tabiti wonde no Allah, bi kulli shay'in, wonande kala huunde, alimun, ko annduɗo. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.